donc ɓe wiya mon tan ɗum ɗon koye cuɓugol mairgol jeeya kono noon mi haalana mon jatarnaɓe sukaɓe mon ko candidat ji kono son jiiɗi yaadude gañotoɗo o mi wiyetano Ousmane wini bakkali ɓe en cuwaliɓe tawa kono sonon jiiɗi dañji wone tawto e lana Madiba pour rewɓe financement nene ara maɓe garɗo ñande 7 lewru janvier tardi seeɗa kono wona e golle amen maɓe garɗo jatarnaɓe ma nodde rewɓe ɗiɗo ma gar mbaɗa représenté Diatar ɓe gaddorani kalis tawa noon ɓaɓe karan mon no yarata kono Madiba yimon liggonto ko ɓamtade duumiɗo somin gañima e somin gañaki kon keɓoɓe financement moɗon inchallah hade ɗum ɗon mi addini mon coggu sabunde onon rewɓe jatarnaɓe 250 000 ko onon jeeyi mi totta ɗum Hawa Baba o totta ɗum présidente rewɓe Diatar jeeyi amen gaddani ASC ji ɗi walla mi fuɗɗoro sernaɓe taw pabbinaji malheureusement gasi min gaddini ɗo Diatar duuɗe ɗiɗi cekke e sajoduji ko duɗal Ceerno Hamidou Sy e duɗal Ibra Ndiaye kamɓe jeeyi ɗeɗo cekke e ɗeɗo sajoduji kamɓe jeeyi ɗum sukaɓe Diatarnaɓe min doktira man enveloppe ngol to bolol kono nden min gaɗano mayoji joni min gaddani mon ASC Diatar e ASC Diambar goto fof paire de maillot ene waɗi jumre seeɗa bannomi ko ASC Diatar tan 2 paires de maillot e baluji tati donc joni eɓe pecci goto fof dañi paire de maillot baluji tati ɗi hen goto ƴetta ɗiɗi mamin gaddi mami tottuma bal goɗɗo o pour équipe goɗɗo o comme ça équipe fof daña paire et 2 ballons donc ASC Diatar et ASC Diambar ASC Regues mi rewino Regues mi wino sukale mabɓe fikannomi koɓe ngala ASC mi addaniɓe ɗo ete jeu de maillot wade kadda mi wino ɗumen mami addu Oumar Baba o wiman foof seɗa wawi waɗat paire de maillot e bal waɗeni pour wade kadda mbeɗe sikki en kaali ko ponnoɗen haalde foof